fu wala ba meɗen. Islama abba men pulaku yendu inna meɗen. Kode radio sautu ndumen international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen. Garen makedi tenjo na du asli meɗen. Jamdi joytati jemma to hiri kode fu maɓitem makedi ten radio Kode international. Taskaramji janginanɗi andinanɗi famtinanɗi. Kode radio welnana fulɓe international. Bapullo e woni fulado i horre international. Non Kode radio lutani fulɓe international. Habaruji Kode radio cahiɗi labɗi belɗi. Ndeni fu e keɗiten sautu pulaku international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen. Garen makeɗiten jona du asli meɗen. Gime fulɓe finatawa suudu ndu rewɓe mawɓe jango woni hirde nde bacciɗo sautu Kode international. Durungol e demal jamuɗum risku si. Derɗiraaɓe assalamu alaikum. Kere fulfulde Kode radio international Abuja nangoyɗo dow mita 83.1 kilohertz 9480. Imatotiral amin ngal internet www.kode.net. nden bo i hello amin go Facebook Kode radio hawtande e channel YouTube amin Kode TV. Inde an Ibrahim Romodake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji ɗi jemmare nde. Nder taskaramji ɗi on nanay no bononda paccam heewi wuro Maiduguri diwal Borno leydi Nigeria. Nden bo min ɗon jogi taskaramji fere-fere kawtuɗi e siyasa duniyaru. Sei taskaram ka erfi fulfulde taski. Nden bo e wodi taskaram koɗo Kode. Hedde ko ɗo hon mami andini on no duniyaru ndun nyalliri. Bononda faccam ndiyam heewi wuro Maiduguri diwal Borno. Kubaruji gila diwal Borno ngal woyla waladu funangere leydi Nigeria ɗon holla ndiyam faccake nder ci'e e fattuɗe jama'are. Wakilijo Kode mo Maiduguri wi'i faccam ɗam heewi ɓurna wuro Maiduguri ngon ɗum wayri yi'uki musiba faccam banihi e diwal ngal gila hitande 1994 duuɓi 30 wonɗon caliɗi. Dariɓe tefuki korowal laamu leydi Algeria yeddi e limgal wattan cuɓi leydi ndin dokkuɗam ardiɗo laamu leydi ndin jalorgal. Ludanko'en horejo laamu leydi Algeria on Abdulmajid Tabuni keɓuɗo jalorgal e geɓe 94 nder temerre kawtuɓe e Abdul Ali Hassani Sharif e Yusuf Ayushi burtinɓe andinore kawtal koppi wi'uki ɓe jaɓa e andinore wattan cuɓi arande jam ɗam horejo hukumawa hakkilanki cuɓi leydi ndin Muhammed Sharfi wurtini dokkuɗam ardiɗo laamu leydi ndin Abdulmajid Tabuni jalorgal. Totoni on woytu habaruji ɗi ɗo warana on iga Kode radio international Abuja. On mbawa heɗitaki min ha Facebook Kode radio hawtande e channel YouTube amin Kode TV. Nonnon bo on mbawa jippinki taskaramji amin kala nde giɗɗon fu ha channel Telegram amin Kode radio.
yimɓe ko hewti 40 konyanko'en isra'ila mbari den woɓɓe ko ɗuɗi nawnama nder kippe asamanji ɗe piroje konnanko'en isra'ila yari dow falastinu'en e yabre gaza. Jami'en falastinu mbi'i kippol isra'ila ngol mbari yimɓe ko ɓuri 1,400 nden woɓɓe ko yowni 1,90 heɓi kuzanɗe kalluɗe nden woɓɓe ha jotta iles ɓaale maadi yibbuddi dow maɓɓe. Majalisaru mobgal lesɗe windere UN wurtini andinore wiide yimɓe ko hewti miliyonje 2.2 tefata wallinde nyamdu nder jawka kilanki nyamdu nga majalisaru mobgal lesɗe windere wi'i adune ko hewti miliyonji 2.2 tefata wallitire ko ɓe nyamata ɓawo konu hakkunde isra'ila e hamas nder lebbi 9 sankitiɓe gila ci'e maɓɓe. Kerol habaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon. To on kedditi habaruji duniyaru wonɗon yeso ɗo seɗɗa min jahay to wakilijo amin mo diwal Maiduguri Usman Yaya Musa gam nanki no ɗum wontiri joni. Amma hiddeko ɗo honda taskaram siyasa duniyaru hiddeko min keɓa wakilijo amin on mo diwal Borno Usman Yaya Musa. Heɗitoɓe assalamu alaikum, barka men e wakkatire nde, sannu men bo e lorgo fotta nder taskaram duniyaru siyasa, taskaram ka woyi warango on e gasar radio Kode International wonde gallol Abuja lamarde Nigeria. Taskaram duniyaru siyasa ni taskaram on ka woyi waddango on ko larani siyasa ina lamarren to hawtande e hakke ɓi adama iga nokku duniyaru fere fere. Nder taskaram duniyaru siyasa hande en lartan gilla ɗam mobgal tabital pulaku Nigeria les ardugal horejo tabital pulaku mo leddi Nigeria Isa Yuguda yari ha gallol USA wonde diwal Taraba ngam firlitiggo dasotiral ena lurral nasti hakkunde leñol fulɓe enanta kuteb ha gallol USA. Ton tokki amin nder taskaram duniyaru siyasa hande on nanan wattam gilla ɗam ɓe yari ha gallol USA. Abubakar Sa'ad ganye mo ardinta taskaraka be wallinde wakilijo Kode Radio International Abdurrahman Gidado Jarumi mo diwal Taraba wiyata on keɗite jam. Wodi moftiri debel ɓeɗo mofta hamali ɓeɗo inna mobre man tabital pulagu. To madalla desotiral hakkunde leñol fulɓe enanta luttuɗi leƴƴi ni ɗum ɗe heɓe ɗuuɗi heewi ha ɓurna diwalji woni waylankere Nigeria ena luttuɗi diwalji lesdi ndin. Seni haɓa dimaɗo desotiral hakkunde leñol fulɓe enanta wakkere leñol Kuteb ha diwal Taraba ɗo nder ko fooɗi hakkilo hukuma en ko waɗi ardiɓe mobgal tabital pulaku Nigeria les ardogal Malam Isa Yuguda yari gilla faago diwal Taraba gam yigo ɓe waɗi giidal hakkunde leƴƴi ɗiɗon ɓen wato leñol fulɓe enanta Kuteb joɗiɓe ha gallol USA. Wakkati o hirdanno be wakilijo Kode Radio International ha gallol Jalingo ɓawo wartuki gallol USA, horejo tabital pulaku Nigeria Isa Yuguda o andini Abdurrahman Gidado Jarumi
ko waɗi tabital pulaku yari gilla gallol usa. To alhamdulillah ko diyan woni wato min jehi ton local government usa pellel ngel heɓi wato saɓani hakkunde Kuteɓe e Fulɓe. Fitina ɗum duuɓi oje joweeɗiɗi saliɗi ɗum waɗa fitina ɗum kuma ɗum timmayi, to amma dai Allah waddi wakkati ɗum timma. Shaki am min joddi mawɓe maɓɓe, dotti'en maɓɓe, ardiɓe Fulɓe, ardiɓe Kuteɓe e kadi dotti'en min maɓɓe, laamiɓe maɓɓe e kadi ardiɓe kungiyaji Fulɓe, tabbital Fulaku, meti Allah e kadi luttuɗe ɗin. Alhamdulillah sen getten Allah. Kallendi Ethiopia o fuɗi jamanu mako o waɗi juriya mako. To lattake tabital Fulaku yari gilla gallol usa ngam yigo non no firlititta da sotiral ma bo lural hakkunde leñal Kuteɓ enanta Fulɓe. To kone ɗum tindinta irin nasaraku jonde nde heɓi ɓawo gilla ha diwal Taraba. Ha jontani nda Isayu Guda jagorɗo tabital Fulaku ha Najeriya. To lalle min heɓi dai wato ko moye waɗi na'am sulhu ɗum waɗi, sai ɗum yetta Allah ko moye ummi fellel mitin yin ɓernde mum e walti. To alhamdulillahi min getta e Allah, min getta gwamna hanko Taraba, gwamna Kefas, gam lalle o waɗani wato o jaɓɓi minon ardiɓe, kadi wala ko mo waɗnayi min, o leddani min motaji pellel min jippoto lalle pat o wi lalle min jaɓami. To ayi alhamdulillahi jamu heɓake, amma mi nodda Fulɓe meɗen ɓe andi dai wala to wala Fullo, pat leydi Najeriya Fulɓe. Doɓɓitowo risku bo hanayi wi'a ɗum tawi ɗum e fitina. Habe yoddi Egypte jamanan haton nde desir doya jani sebe diriti hirinange abenalti mafina. Leñol Fulɓe enanta Kuteɓ ni duuɓi ujineɗɗi ɓeɗo jooɗi ha gallol usa nokkure woore, nden bo ɓoyma wala lural feere ko nastata hakkunde wakkire ɗiɗon ɓen. Seni ha duuɓi ga en jiɗo dasotiral ɗo heɓe hakkunde leñol Fulɓe enanta Kuteɓ. Ko waɗi ɓurna nder wakkere leñol Fulɓe doggi acci nokkure usa ngam daynugo iga dasotiral heɓete hakkunde wakkire ɗiɗon ɓen. Seni wakkati gillaɗam ɓe yaari gallol usa, mobgal tabital Fulaku andini wi'i ɓawo gidal ɓe waɗi be wakkere Kuteɓ enanta Fulɓe, laamiɗo usa o lammini arɗo Fulɓe mo gallol usa hawtande e noddago Fulɓe ɓe doggi acci ci'e maɓɓe ɗo ɓe warta nokkuje maɓɓe ngam yigo ɓe hawti hoore ɓe hombi haala lural ena sonderen to nokku usa habdinta, wiki Isayu Guda jagorɗo mobgal tabital Fulaku mo lesdi Najeriya. Lalle mitin ɗum bako min ummo laamiɗo lammini arɗo usa wato honto fitina ɗum waɗata ɓenno ma wala no arɗo. To ɗiɗaɓum laamiɗo e mitin ɗum lalle mo noddi Fulɓe garta pellelji ɓe acci, Fulɓe wato mawnuɓe ton kadi andaɓe ton ha usa. Lalle mitin laari komo tabbitini to na Fulɓe garti pellel ngel, ayi bana wuyɓeji e kadi gaɗoɓe kidnapping amrobari ɓe mbawai ɓe natta leydi usa ɗum. To ɓe gaɗi masifa ha totton ɗum tamman ko wato ɗum kawtu ko'e e Fulɓe men deppinoɓe hon to
ton usa to amma so en keɓi bandiraɓe maɓɓe garti hamɓe fulɓe ɓe ayi wala noon no ɗum daltirta leydi ndi ngam hamɓe fulɓe ɓe tabbitinayi wala goɗɗo koɗo nattowo mo ɓe anda to kadi kodama ɗum waɗi koɗo on ɗum jaɓi kaɗa koɗo on ɗum yi mo wardi e fitina to inchallah ɓe mbawi nanguki ɓe namay sey hamɓe ko teɓɓe ɓen nangiɓe koye maɓɓe daga lesdi madina woɓɓe dilli futa jalo woɓɓe dilli futa nduru woɓɓe dilli futa nduru woɓɓe dilli murutani to itoɓe tata wayte taskaram duniyaaru siyasa warinta on gasar radio kode international wonde gallol abuja lamorde nigeria lottake jonde nde waɗe on hakkunde ardiɓe wakkere kuteɓe ta fulɓe nden bo ha yesso laamiɗo usa enanta ardiɓe mofgal tabital plaku ɓe yahi gam firlittigo dasotiral ena lural hakkunde wakkere ɗiɗon ɓen to goɗɗume on jabruɗe ɓe tammi hosugo ma bo jabruɗe ɓe hoosi ɓawo jonde nde ha jontani nda malam isayi guda jagorɗo tabital plaku mo lesdi nigeria wakkati o hirdano be kode radio international ha gallol jalingo to jonta dai hanko laamiɗo wato wakkati nder mitin ɗin e arɗo en e hamɓe laamiɓe kuteɓe pat ko moye wato hotay wi'a wato adujeji maɓɓe e dow ɗum heɓi ɗum daidaitini ko moye kuteɓe jaɓi fulɓe ma jaɓi ɗum waɗa jonde jam kadi ɗum waɗi committeeji ɗi youth wato bacci won ɗon ardiɓe yolɓe meɗen e bacci meɗen waɗi committee kadi ɗum surveillance wato daroɓe dai committee hawti fulɓe e kuteɓe to hamɓe tabbitina wato jonde jam heɓake to ɗi committeeji ɗi tati wato wodi committee ɗum mawɗum ɗum peace committee hanko ɗum jonde jam wato hanko reverend Shamaki hanko woni chairman ayi ardi state ko to yi amin ko ɗume local government ɗum okkimo dongal mo rondo to ɗum tabbitina fukkuri hakkilo ɗum heɓi kaki hakkilo haragare ni jagorɗo tabital plaku isayi guda o noddi wakkere fulɓe enanta kute be wigo ɓe dayna ko waddata lural hakkunde maɓɓe lattake wala dinaje jangini dow goɗɗo yaha mbara goɗɗo ngam majum o noddi wakkere ɗiɗon ɓen dow ɓe teddina jonde jam hakkunde maɓɓe to yadake ɓe yiɗi ɓe yi'a jahal yeso ha nokkuje maɓɓe Allah wallitay en ngam Allah andi on to tagi yonki kam hanko jeyi yonki amma mo wi mo wodi wato ka'ida ɗum hoccata yonki to na hukuma wala mo dama wi'a way hocca yonki bil adama to ayi bo min tabbitini bono e Christian injila wato bible on non wato wala to ɗum wi'i jaha mbara goɗɗo kadi ta wari goɗɗo ma nda iri wato bone ɗe jarata hontawa hoti jomirawo non bo julɓe julɗo andi ko qur'ana wi wato tedduki yonki to ayi kanjum ma ko wade hefti kuma ɓe andi de lalle ɗum heɓa wato ɗum tokka ko Allah wi ɗiɗabum bo ɓe andi jonde jam kande waddata wato jawdi pellel wato yiya ɗum waɗi yeeso ayi bo kai ko ibada ma ɗum gaɗata a juulay to na hakkilo e waali a wawi juuluki mi yaha juulide juula ɗum waɗatako hamɓe Kirista en bandiraɓe meɗen ayi ɓe mawata jaha
coci nyande ala ɓe mbiya no ɓe toroto Allah. Ɓe ɓuri marugo na'i, ɓe ɓuri jangirde, ɓe ɓuri marugo ngarol, ɓe ɓuri halu. To heɗitoɓe fuya fuu ɗo min gaddira gare taskaram duniyaaru siyasa ɗam hannde, sey bo asawere warore en tami waddango on taskaram feere kesum jonta kam dow darnde wakilijo kode radio international mo diwal daraba abdourahmane giɗaɗo jarumi. min aboubacar sa'ad ganye mo ardini taskara ka wiyata on feɗite luttuɗi taskaram kode radio international en ɗon heedi youtube ha kode radio ena facebook ha kode radio nden bo en ɗon tawakkere tune in ena radio gadin. jotta kam sey wiya on tokke wondago e kode radio international. Dabiya fulɓe on. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Kode Radio International. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Kode Radio International. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Kode Radio International. keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. to toni on woytu taskaramji ɗi ɗo warana on iga Kode Radio International Abuja dow channel YouTube amen Kode TV. emin dokka kadi heɗitoɓe min ha dow lawol Facebook nde min keɓa waddankiɓe taskaramji amen dow Facebook, amma kala heɗitoɓe min no wawa jippina taskaramji amen ha dow channel Telegram amen Kode Radio. joni min jahay to wakilijo amen mo diwal Borno Usman Yaya Musa gam nanki no ɗum heɓiri bononda paccam e wuro Maiduguri ngon. to heɗitoɓe joni ni min gondi e wakilijo amen gonɗo Maiduguri diwal Borno dow bononda paccam ɗan diwal ngal yiide. Usman Yaya Musa hamin jaha to wakilijo amen on Usman Yaya Musa momin gondi joni ni darnde go'o ha dow lenguru. to heɗitoɓe joni ni min gondi e wakilijo amen gonɗo Maiduguri diwal Borno dow bononda paccam ɗan diwal ngal yiide. Usman Yaya Musa no ɗum wontidiri e nder wuro Maiduguri jotta? Kai ɗum daɗi tindinore Allah sene no a wi fuu a hoytini, wato ndiyam fakkitake pattule Gonge, Dikeciri, Bulabulin, Kofa Biu, Shehuri, Post Office, BRTB, Maduganari ɗo kam pat wala ha ndiyam ɗo ɗam nastai. E numɗa tiran fuu sey tawaɗam yeso maɗa, nden ɗam ɗon dogga ɗam cembiɗɗam, ɗam ɗon do yirlo. Ndiyam ko Allah tagiyam mi meeɗayi mi yi'a ndiyam kulniɗam nanduɗam e ndiyam ɗufana. Yimɓe ɗon non ana ndiyam ɗufana. To wallahi min kam ɗum ɗo ɗum heƴani min misalu pamarum ɗum ndiyam ɗufana ɗo. Kala ci'e fuu kewi kel. Ko jotta en bolli dikkel ɗo miɗo yaha nder majam ndiyam man ɗam ɗon ha dow jaguru am. Mi habdi an ya mi ƴewta saare am mi maɓɓunode diga fajiri ken mi wurtinigo mi loraki, jotta mbimi ha mi yaha nde mi wurtini iyaaluɓe ɓikkon ɓe noyi mi wi ha mi yaha mi ƴewta wuro am ɓaade am ɓe ko woni nder ɗon, amma ɗum salori sam. Ndiyam man ɗam doole am nda ɗam cembiɗɗam ɗam ɗo yerɓayam
ɗum saloni jotta mi lori on mi lori miɗo hoota ha emin latti idps ha emin goni dow woodi jangirde zulum ñiɓi nder mbabo university waɗi Austria ha toon min keɓi min jeeyi min ɓili iyaluji amin ɓe ɓikkon amin dow toon to jotta miɗo fayi toon ha mi yaha mi ƴewta ɓe. Naam, to ko waddi sababu paccam ɗahan ha toɓo ndiyam ne mafi ndijan ko no ɗum waɗi? Na ɗum toɓo ndiyam ɗum ɗo ɓuri sembe toɓo ndiyam hunde ko wi'ete min indillahi hanjum kam hoddirore jomirawo tan amma ni ɗumani woodi maayo ngo ɓe mbi'ata maayo gada wato riva gada nden ɓe maayo gadabul hawtade ɗo ɓe weendu alaw ha e ndiyam Maiduguri man woni ndiyam ɗam ɓe mbi'ata Modakat. Naam. To ɓulli man kanji man ha e damji man e ɗi kaɓɓira ɗo ndiyamji man paccam man nde ɗum laati lesɗe fuu ɗum waɗi paccam sey ɗum wari ɗum fistiɗam wato e ɗam haɓɓa man. ɓulli man fuu majum sey ɗum sankiti ɗum menno ɗum waɗgo noon hitande bana duuɓi 30 calinoɗi. Naam. Yawwa to kadi jotta sey ɗum ɓilɓitini amma je hikka nde ɗo meeɗayi waɗgo ngam nde ɗum wanno hitande ambaliya man ɗo minin ɗum yalaynomin pattule amin ɗo pat jam sey wonɓe dow maayo tan. Na'am. To jotta ba ɗeye pattuɗe mawɗe ha nder Maiduguri paccam ɗam ñaami ko bo pat wuro Maiduguri paccam ɗam ñamdingo ɓoyi woodi pattuɗe luttuɗe pattule seɗɗa tan ittata bana mi nani ɓe mbi Bulunkutu Bagarot ha ɗo kam ɗumani ndiyam man yahayi amma minin heɗɓe fuuna Maiduguri wato bana pattule Fulatari London Ciki Zannari Meri ɗumani farm center Sinmari Dikolokos ɗo kam pat nder ndiyam min goni jotta ni ɗo ko aɗo heɗitoɗam aɗon nana ɗam sembe ɗam ɗo yerɓamin on min ɗon jaha ɗam ɗo yerɓamin. To Allah wadda koyɗum to wadduki joni na Usman Yaya i woodi soyde yonki ko bo seyni soyde jawdi nder habaruji ɗi keɓata? Jonta ni laɓɗum soyde yonki kam min keɓayi min laɓɗum soyde yonki amma ni jawle kam ɓe asarji ci'e fuu ɗon gibba ci'e kam ɗon doɗɗo e ɓe asarji motaji ɗo ɗon nder ndiyam ɓe kujeji luttuɗi. Naam, habaruji holli paccam ɗam ñaami ha saare laamu diwal Borno e saare laamiɗo Borno non ka wontidiri ko noye? Ɗon kam diga hanki jemma paccam ñaami Chehuri kubaru je mi heɓata ma diga hanki man ɓe gaddi hélicoptère ɓe koci ɓe gurtodi ɓe maako. Naam, hanko laamiɗo Borno kanko laamiɗo man e saare man kam ɗon heewi ndiyam ɗo kam yewtu bana a yiiri yitere ma ha ɓe saare gomnati fuu mi nani hayrama dow maayo nde woni ngam man kayra fuu ndiyam lowakende mi nani. To Allah wadda koyɗum Usman Yaya Musa yeeso to i woodi habaruji ɗi kawtuɗa sey lildoyamin ripotowol nder taskaramji amin meɗen ɗi jango to Allah holli en. To Allah holla en inchallah. Allah wadda koyɗum ɗon nder sugla masin amma ko mi suglitata min yetti Usman Yaya Musa. Amin ustato machallah min fuu mi yetti. Wakilijo kode wonɗon mo diwal Borno to min gewtidi e makko dow bononda paccam ɗam in yiidi e wuro Maiduguri. Hanko ma ballo hoorejo laamu leydi Najeriya Alhaji Kashim Shettima o yilli wuro Maiduguri ngon ngam ma yi'anki gite makko no bononda ɗum memi wuro Maiduguri ngon. Da no o yottori bani.
woɓɓe ɗan nangiɓe koppi, woɓɓe bo ɗan ƴaɓɓini koppi. Ɗo bo bano gi'oton corol motaji ballo ardiɗo laamu leydi Najeriya on wonɗon wakkatire ko ɓe jotti ha wuro Maiduguri ngon. Bano gi'oton wala hala yiki barwali kala to ndaruɗa fu ndiyam ɗo hon maɓɓi bigeje. Ɓe wiri bonondani ɗum Maiduguri bindi wonɗon ɓawo kaccan heɓi diwal ngal. Ɗo o ballo ardiɗo laamu leydi Najeriya wonɗon Alhaji Kashim Shettima wakkatire ko yottoto sare laamiɗo Borno malla tehujo Borno nde ndiyam heewi. Sai mbiyen Allah jappana en iri musibaji ɗi. To toni on woytu ɗi taskaramji ɗi ɗo warana on iga Kode Radio International Abuja. Joni wakkatire cakol habaruji amin holli jamdi 9:03 wakkatire Abuja lamorde Nigeria, jamdi 9 wonɗon ireta i Dakar leydi Senegal awtande i Konakiri leydi Guinea Konakiri ima hirnangere Afrika. Jonin nan min pitana taskaramji ɗimin taski waddanki on goppal ɗiɗaɓal. Aran da taskaram koɗo kode keɗite jam. Kode Radio International waddanta on taskaram koɗo kode. Taskaram koɗo kode hande emin gondi be Kabiru Yusuf Adam ardiɓe Magbal Diwal Bauchi mo wolwi dow wonde moftorde mo waadi e ardiɓe hukumaji lawum pamari nogas e Diwal Bauchi ngam nonno ɗum hawtirta hoore ɓawo ɗum timmini mobgal ngal. Kabiru Yusuf Adam hirde ɓiɓɓe jarida ngam non ma ha mi wosora fuɗɗiray inde maɗa. Inde an Kabiru Yusuf Adam. Min bo wonta ardiɗo kungiyawol waynaɓe ngol jiha Bauchi ngol ɗo wiyeta e turanci mi yetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria Bauchi branch. To mi yi ɗum moftake ɗo hande mi yi adiɓe moftaje mi yetti Allah ɓe local government nden bo e ɓe jiha ɗan ba hare woɓɓe koye moftel ɗo koye waɗi nodduɗa jonni ɗo. To alhamdulillah diga ɗo waɗi suɓol ɗum fulɓe Bauchi ɓe mbi mi ardanoɓe honko shaafi al'amariji maɓɓe, to hanjum mi yiɗi mi joddo e bandiraɓe a sakiraɓe yan e dotti en e modiɓɓe diina e yimɓe meɗen janguɓe boko min jooɗo min jiya to toye ɗum fuɗɗirta kan diga ɗum waɗi suɓol ngol ɗum ɓura e lebbi 2 to joni mi yiɗi mi waɗa tsari boɗɗum, tsari irin ɗum ɗum heɗaki ɗum waɗa iri majum inchallah to jiya Bauchi. Emi wondi yimɓe modiɓɓe, emi wondi yimɓe janguɓe boko har professeurs en fuu eɓe goɗɗo, e woodi sukaɓe, e woodi ɗan jaride en, e woodi hukuma, e woodi gomnati, e woodi yimɓe waynaɓe ɓe duroɓe na, e woodi yimɓe gaɗoɓe lumo. Emi yiɗi ɗum waɗa tsari boɗɗum ɗum kafo komitiji feere feere. Misali daga komitiji ɗum yiɗi ɗum kafo, emi yiɗi ɗum kafo komiti honko shafi ilmu. Bi ma'ana committee on education, committee andal on tan, committee andal, committee famal. A andi to ɗum dulli famu to komi to ɗum heɓi sollare ɗon. Sabi non ilmu hanjum woni farko, hanjum annabijo makko Allah liloyimo farko wi'ayimo mo waɗa komi sai wimo mo janga, wimo iqra bismi rabbika alladhi khalaqa har zuwa ayaji 5 da suratul alaq. Cewa mo janga kuma mo ikkitono mo bindirta ay ɗum ilmu. Sannan ko to ɗum sai Allah fa'alam annahu la ilaha illa, ko to tauhidi na a andi. To sabi non imi yiɗi fulɓe ko waɗi fulɓe ala to gaɗa joni yawanci woɓɓe fulɓe ɓe ngala faamu. To durngol gaɗata e wori durngol ngol ilmu ta waɗingol
a dura na'i jewi sai ɓura dur o nagge 200 heɓugo riba e siwtare. To hannun mi yiɗi waɗa committee on education, mi yiɗi mi waɗa committee on awareness, no ɗum fumɓe no ɗum tokkirta lungu ɗum yaha ɗum woytinanaɓe ko'e muhimmanci janngugo, muhimmanci durgol ngol zamani, muhimmanci jonde jam, muhimmanci andugo Allah. So ɗum waɗe committee ɗon, min gaɗe committee on social media. Non no hundeji joni zamanu dilli yaadu waɗi yaadu ɗon ɗum wiyata way digital world. Hande to waɗi hunde to America ko to Saudiya ko to India joni sai ji'a ɗum ɗo. To enen fulɓe en gaɗa hundeji ma bañi ɗum ciutine ɗum anda an tan a woya wala anduɗo a woya har gonɗi ma nde'a. To joni hunde ɗum waɗata min jiɗi ɗum waɗa hundeji gaɗen amfani e woyaji meɗen, gaɗen amfani e radioji, gaɗen amfani e télévision. Kam enen ma hundeji min ɗo waɗa ka turago gomnati e hukuma ɓe jiya irin hundeji ɗi gon en to nder. Honko handi gomnati wallite gon enen ma en ɓiɓɓe leydi. Jawdi ndi ɗum heɓata to leydi ɗum sendida e meɗen. Enen e ɗum senda hundeji ɗum ali yimɓe meɗen to gaɗa hanjum waɗi joni ɗum heɓa insecurity to fulɓe sabi ɓe alama to gaɗa ɓe jangayi. To hanjum ire ɗi hundeji hanjum waɗi ni to kuma dama e masayammo ciyaman na waydi gam ɗum wi a ciyaman kawai an tan waɗata komi a'a. Dama ko annabijo ma Allah ma waɗantamo wahayi diga dow joweeɗiɗi ko min saba'i samawat. Amma yalla noon sai ɗum wima Allah wima to mo waɗay hunde to mo waɗa hanko tan. Allah wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. To a waɗay hunde to noddu sahaboy men noon ɓe haade maɗa irin Seydina Abubakar, Seydina Usman, Seydina Umar e sauransu daɓɓita shawara maɓɓe. Banye goɗɗo to na Allah wi lalle la ko gaɗaɗa to ɓe mbi shawara sawraɗaɓe to ɗum woɗi hoccu. To hanjum waɗi mi wi ɗum wara. To joni bo ɗum hokki shawariji boɗɗi. Non no mi yiyata alama yata ɗum janggay seeti wondu inchallahu. To dalili jonde nde kenan nde ɗum waɗi joni non no toon to ɗum fuɗɗirta yaadu, non no ɗum waɗita committeeji, non no ɗum waɗita office ji, non no ɗum waɗita hundeji diga local government diga ward har wara jiha. To dalili jonde nden kenan. Ana hollini adugal maɗa ni a jogata ko ɗume hawka komi kugal muɗum to. Yawwa kama non no anduɗa ayon to ɗum wi shugabanci ɗum hunde jaaju ɗum. Kuma musamman fulɓe ko moye andi fulɓe en ɗuuɗi musamman jiha Bauchi kam Najeriya Afrika ma amma Bauchi ma nder jihaji Najeriya Bauchi nder jihaji ɗi waɗa jihaji fulɓe. Joni Bauchi to en mbi en gaɗata gwamnati sai fullo wala ñamo sai dai to enen fulɓe gañi hawtugo hoore sene to en meɗen fulɓe sutteten to en jiɗi. To ayi to en kawti hoore dole ne gwamnati ɗum ma ɗum waada e meɗen to sabi noon hannun mi yiɗi ko ɗume ɓangare ɗum okkora anduɓe ɗum joni ko shafi durgol zamani ko shafi veterinary ai en godi janguɓe veterinary kuma ɓe ilmu to dow to honto ɗum waɗa ɗum noon ko shafi jamu dabbaji meɗen e noon ɗum durita durgol zamani ɗum raara anduɓe ɗum noon ilmu sai ɗum hawtaɓe hamɓe he ɗum waɗa committee maɓɓe. Honko shafi baaɓe social media baaɓe janguɓe computer anduɓe no gayta operating hundeji to internet ɓe natta ɓe mburto hamɓe ɗum waɗaɓe to ɗum noon ko ɓe mbawi kenan kuma ɓe andi koni ethical issues ɗum waɗugo online hundeji ɓe gaɗaɗa hundeji ɗi kanda. Honko shafi da'awa ɗum waytinana fulɓe ɓe ala wiya fullo majji ali dina muɗum e sauransu fu enen ay dama dina ɗum waɗata so fu ɗum waɗa gaɗoɓe noon ɓe gaytina gam joni to awi fullo e waɗi kinnabin ay mo anda Allah waɗi kan ta jullo ay kinnabin hunde ko semtini fullo kan nden no ma sawo ma jaɓata amma hanko yahata wujja bandirawa ma ko fullo ko goɗɗo daban kam dina jaɓayi ɗum noon to ay dole ɗum heɓa modiɓɓe ma hamɓe mata ɓangare maɓɓe kenan to hanjum waɗi ɗum waɗay min tan mi janggata hunde ɗum fu mi rondo way jungo go'oto hawse e mbingol jangata suudu dole o ƴetta ɗo sai jaa ɗum siɓake ndu motawa ma heɗum ƴettanga dow to ɗum waɗi juuɗe fak machallah. A memite ninomi mi ƴammama dow haala kinnapel a tawai ko ɓurna yimɓe janggueteɓe feere feere hitaɗi mbiya fulɓe janggata ɓe to ko tegonga majum woni ai minon sakani da Allah min gaɗata wala son kai lalle fulɓe e wodi bonniɓe amma e wodi na fulɓe amma fulɓe ɓe ma e wodi bonniɓe to nder kuma ɗeɗen bonne ɗe ɗum waɗata ɗe kinnafin e wodi sukaɓe fulɓe to nder shakka wala kuma eɓe ciwtina har e fulɓe ganna goɗɗi leñi tan ɓe janggata fulɓe ɓe ma arti yargo boni joni fulɓe gujjanaɓe nayyi fulɓe ɓe ɗum hocci ɗum wiɓe na ɓe gaddi million kaza ɓe ma ngala seede ɗen hamɓe dole ɓe sorowane maɓɓe ɓe gadda to minon to yaadu amin wala magana min ƴettata koyki dow security dole ne ɓe noon sukaɓe ɗum yeɗo wanaɓe wa'azi gañuɓe jaɓuɓe ɓe ngara ɓe tuuba gañuɓe bo to min kawta e hoore e hukuma dama ɗum aiki hukuma dama mi yetti Allah hanin na hukuma wala mi yetti Allah yata nanga neɗɗo ya kullomo
amma min kawtai hore e ɗan sanda en e civil defense e soja en e sauran hukumaji ɗi security kab gañuɗo to lallai ɗum hawta hore ɗo yahi ɗo nangama bo ɗum laddotinaymo sabi ɓe bonnana fulɓe inde an a rema a dura a waɗa hunde boɗɗum amma goɗɗo toon to yi waɗoyi goɗɗum ko wujji he ɗum janngama to caméra ko to vidéo sey ɗum turo duniya ɗo wiya fullo gujjo fullo waɗi kinnabin to an fullo ɗum sentinima to gaskiya minon to yaadu ndu min jaɓata irin gaɗoɓe noon ɓe bonnana fulɓe inde min jaɓata sannan hama ɓe anda to ɓe tubayi har gaɗowo kinnabin Allah wallatamo gannamo aiki Allah o aiki fasida makami kuma Allah wi innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard fi Allah wi dhalika lahum khizyun fid dunya wa fil akhirati adhabun azim to Allah ɓe kaɓidata sabi noon to ɓe tubayi ma diga to duniya ɓe semtay gan ɗum nangayɓe kuma ɓe kaskantoto ɗum haɓɓa ɓe sakiraɓe maɓɓe jiya rewɓe maɓɓe jiya dañoɓe maɓɓe jiya ɓe bonni leñol maɓɓe ɓe bonni fulako maɓɓe sannan kadi ɗum yaraɓe ko ɗum waraɓe sannan to ɗum wariɓe kuma to ɓe tawoyi Allah ɓe boni sabi aiki ɗum ɓe gaɗi nawon aiki Allah to nangiɓe kadi ɓe fataɓe sotto to lahira ay ɓe gaɗi asara duniya ɓe gaɗi asara lahira to sabi noon inchallah min gaɗa kuugal dow ɗon minon min goyaki gaɗa gaɗoɓe leyfi ko seɗɗa kam goɗɗo fullo gaɗowo leyfi mo tuuba mo wara mo tokka Allah mo waɗa sana'a mo raɓɓita seede mako ta ɗati halal ta ɗati durgol ta ɗati demal ta ɗati raɓɓutugo ilimi mo waɗa sana'aji feere amma magana ja gujja kam ɗum ɗon na on ɗati dina kuma na on ɗati fulako ko mbawawi ɓawo min mbawawi ɓawo ko seɗɗa kuma min mbawata to Allah rene ardiɗo mi yetti Allah jiha Bauchi koye mbiyata bandiraɓe fulɓe ɓe jiha Bauchi rewɓe worɓe dow yigol hawti hoore ɗum doggidi ɗum daɗiɗi to noon no mbiɗa kawtal hoore dama hangal woni komi enen fulɓe ma honko wattani en dama ko waɗi keɓuɗen hoore meɗen tawɗe sintiɗen koye meɗen to gonɗen joni ɗum woni hawtugo hoore lokaci on kawtaye koye wala no gaɗi toon nasara ko to wuro on kawtaye hoore ko to garire on kawtaye hoore on gaɗata nasara sabi noon min imi nodda kam goɗɗo fullo to jeyar Bauchi mi yetti Allah on kungiyawol maako mi yetti Allah ɗum wuro maako ko moye wara e dotti en e sukaɓe e rewɓe e worɓe e sukaɓe meɗen kam ɗum wara dammugal e maɓɓiti kowa wara wadda shawara kuma wadda gudunmawa noon no yiyata ɗatiki ɗum tokkata ɗum heɓa nasara inchallah ɗum jaɓa e shawaroriji kuma kowa wadda honko ɗum wata inchallah ɗum yaada e kowa kuma ɗum hawta hoore en sembiɗe kama noon no mi wi en gaɗa kam hundeji meɗen ɗin bukatiɗen inchallah en keɓayɗi sabi to en kawti hoore dow gonga en kawti hoore dow ɗati Allah na en kawta hoore dow cisago woɓɓe dama Allah yo ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan Allah yi kawton koye moɗon dow hunde boɗo joni to en kawti hoore ndi no gaɗiten ndugol zamani en kawti hoore amma dow hunde ko Allah yiɗi sabi Allah wi ɗum waɗa sana'a ay Allah wi ɗum ñama halal ta waɗayi sana'a to ñamirta halal a ñamay haramun to sana'a ummoyake hanjum waɗi hadisere to Bukhari ma ɗum wi wala goɗɗo annabojo ko goto mo durayi wa ma min nabiyin illa da alghanam kab annaboyen ɓe duri sabi enoyi gam ɓe ñama halal sabi noon ene nodda kab goɗɗo fullo bandirawo sakirawo ɓe gara ɓe natta mi yetti Allah ɗum hawta ɗum waɗa yaadu ndu amana joni inchallah shiri ɗum min garata ɗum waɗa e office mawɗum ɗum Bauchi ɗum kungiye mi yetti Allah kab goɗɗo fullo to nattoyi ko toye mo ƴeewi daga Bauchi wori tomo warta wuro mako suudu mako tomo warta mo okkora korafi mako ko mo okka shawara noon no ɗum istitta kusel honto hiite inchallah yettore masinta on kettake Kabiru Yusuf Adano ɗon nder sukaram koɗo kode diga ɗo Code Radio International e jonta kam etana hukuma Code Radio International Ibrahim Muhammad Junguɗe tawa on foften jam Code Radio International waddanta on taskaram mino ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Code Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako junguɗo a yettama joni nanta taskaram dingirar min gaddanta on higaɗo Code Radio International Abuja keɗite jam dingiral rewɓe Alhuseinu Ba 7 million huma binneɓe e aduna o so ɓe peccama pecce tati pecce ɗiɗi ɗe ko rewɓe ko ɗum andini salndu fedde gotago windere halfinagu jangde woni UNESCO rewɓe Afrique naaɓe ha tengti Afrique ɓaleeri daɗani hen tawde keyi ko Afrique ɓaleeri ɓuuri hewde ɗeɗen pecce ɗiɗi
ndenne dey ittude humambinnago rewɓe e nder afrique ko darde yimɓe e pelle rewɓe kewɗe e saha ñalawma teddeniraɗo ittugol humambinnago mawninteɗo ñande e jeetati e lewru ujene ɓiru hitande kala en gartat e ittugol humambinnago rewɓe e nder afrique beela fuɗɗima ɓosde walla ala ko ɗum woni lowdi taskare men hande dingaral rewɓe e o talata sappo lewru jene ɓiru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ngam yewtude hen en bismoto hande yoga e terɗe amfe ko fedde e daranide tabitinde jangde rewɓe kadi e sembinde jangde e nder guure gonɗe e dowri ɗe hoɓɓe men ko Habsatou Yero Déme ɓurɗo lollirde Jinda Déme windiyanki e Dieynaba Déme ko jangguinowo rewɓe kadi ko kanko jogui jewti jokkodire hakkude amfe e ɓesgu ngu musidɓe tedduɓe bisimilla mon e o taskaram ko aji foof en jahatto Mauritanie humambinnago ina jalɗi e nder ndin leydi ha tengti noon e banggue rewɓe ɓe ko ɓuuri hewde e mabɓe ina guuri ɗam gurdam humambinnago ko ɗum saabi ɓe rewɓe pamɗina kadi haɗiɓe fartaŋeji jeeyede e ɓamtare leydi mabɓe ngam ittude walla ustude ngon humambinnago fedde nde wona laamiyankore wiyetede alpha ƴetti pellital heblude e rewɓe 300 taweteɓe e nder leyɗe jeegom gonɗe e Nouakchott ɓe keblete ko e taro bindol hiiso e ko nande hen Oumar El Hadji Thiam nultodiraɗo RFI fulfulde to Mauritanie yewtidi e mabɓe gonɗen koye duɗal daranigal jangde mawɓe tawatede e nder Nouakchott lamorgol lesdi Mauritanie en tawi ɗo henne mawɓe jangoɓe natirɓe jangde mawgu e biyol Fati Diallo goto e janguinoɓe ɓe jangde mawɓe ko hakke gam uddidde dame hakkeji keddiɗi ɗi ko wallude rewɓe ɓe keɓano jangude e rewɓe e sukaɓe ɓe jangdel mumen boni gam momtude humambinnagal e wallude ɗumen e golle jencinoje ngal fandar nde yettima goto e ɗen ɗon duuɗi ngal joguinomi duɗal ngal ɗon hande ngal wonti coopérative dariɗo golle jencinoje ngal suɓade goto e golleji walla ñamduuli meɗen ɗi rewɓe mbaɗanno addude hen bayladi ha wawa gollinde rewɓe ɓe gam wawde kadi ɓamtude ñamel men nden ɗon fandara mbiɗa wawi wiide yettima e nder ngal ɗo duɗal jangde mawɓe ɓe daɗɗi koye fannuji tati wawde windude wawde terde e wawde hiisade ɗeɗo pandale kala keɓama e wiide mabɓe wawde kadi hufde golle mumen jencinoje ngalu e mbadde kuftidinde ko heeɓa ko ɗum wawi tongede kewede rewɓe tawa ɓeɗen ɗon duuɗi gonano janguinoɓe Allah hokki ɗumen hen fartange wawde windude e hiisade e tarde wawi kadi hufde golle mumen jencinoje ngalu ko ɓenni ɗon ko rewɓe tawaɓe ɗen ɗon duuɗi ɓe wattan eɓɓore nde ɓe tafi hen pelle ɗe cuuɓi golleji cuuɓi golle taw ko golle ɗe ganduɗa jencinoje ngalu gam wawde wallude rewɓe ɓe ha jogo golle jencinoje ngalu taw en mbawi hen dañde gartam gaga hibindade ɗi fannuji caggal nde mawɓe ɓe batti windande koye mumen tarde defte bindade hani e hisanade koye mabɓe ɓe keblama e golle jencinoje ngaluji Aissata Diallo ko yummiraɗo janguirɗo mawgu jaltuɗo e ɗeɗo duuɗe kono kadi hande o wonti janguinowo ete o naftorima jangde makko eno wiiri mi yiitima hooram mi watti wiide binde waɗi ko tolnoje min jangi tolno goho e Caritas tolno ɗiɗi tolno tati ɓe nanni hen ɓe mbiyamen alay saago min mbaɗa coopératif tade minen fof komin rewɓe kadi eɗen gandi jangde mawɓe ko ha jomum wawa naftorade wawa hutorade min mbaɗi ko wiyete coopératif ko min batti gollade hen Bocar Amadou Ba gardiɗo fedde ɓamtare Pulaar e Mauritanie daranide jangde mawɓe tengtini ɓuuri hande duuɓi 4 koɓe gummani jangde yaadinade e golle jeeñu ko jangguinde ɗumen windude tarde e hiisade ko ɗum woni ko wiyete jangde mawɓe taw kadi ko joom duuɓi en ɓe narano duuɗe laamu woni école aji ɗo adan ɗo noon kunde 1974 ha 1982 ko fannuji tarde windude e hiisade kono tuggi hirande 1973 ewa fayi dow fedde nde watti wadde ko wiyete jangde yaadinade e golle jeeñu woni ko wiyete alphabétisation fonctionnelle ngam wallidde jomumen gaga wawde windude e tarde e hiisade e wallidde ɗumen kadi gueɗe faggudu siftinde ko ñande 8 lewru jeenaɓuru fedde UNESCO dottuno ñalngu windoreyankewu jangde mawɓe titode hikka nde noon ko sembinde needi e jangde nder ɗemɗe kewɗe jangguinde mawɓe ngam pamodiral e jaam Mamadou Samba Diop lollirnoɗo Murtado Diop wiyanno so hakkille tulmi lawƴirte ko jangde Oumar El Hadji Thiam Nouakchott RFI dinguiral rewɓe hakkilletul muɗo ko jangde lawƴata ɗum saabu jangde ina adda needi e gandal a jarama Seydi Thiam eno mbiɗen e natirde yewtere men nde hoɓɓe men hande jeeya ko e fedde witende am fe ko fedde daranide tabitinde jangde rewɓe e sembinde jangde e nder guure gonɗe e dowri ɗe
ko Habsatou Yero Deme gandiraɗo Jinda Deme windi yanki gadota ɗen jaɓɓade. Human binnago rewɓe ɓurni jaalade ko enen wonɓe dowruɓe ɓuri jaalade tigi ko wonɓe enen dowruɓe enen wiyoɓe ken Fuutankoɓe wonɓe jeeri wonɓe waalo ko enen ɓuri jaalade human binnago sabu sa teskima fedde amen dow fayi fedde amen tan fayi dow ɓurɓe heen heewde jannginaka sabu mbiyanoɗe ɓe mbiya babiraɓe mumen ɓe ko galleji ceernaɓe jangguinta ɓiɓɓe ɓe ɗemgal tubankore kono kadi hay kamɓe wonde kadi ceernaɓe kamɓe Fuutankoɓe ɓe mbiyani ɓe jangginani kadi ɓiɓɓe mabɓe e diine ɗe ɓe gandi ɓe jangginani ɗumen ɓurano sa ƴeewi rewɓe Fuutankoɓe ɓurɓe heen fedde amen fayi dow sa ƴeewi hen kala jannguro ɓurana hay soko yeehi ha woɗɗoyi jannginte ko taro jomum jooɗata tan ina windane tan ina tara jangguinta tan windira walla ni hen saaha jomum sa ari e ceerno o jaɓata hewani tottudema ya windu a yiyat giɗiranma worɓe ɓe jangguintaɓe mon fof nan totta alluwal ne totta deftere ne windana hoore mum kono an alluwal ma ngal so tawi a wawi tottete ko gorko hono ma yo windane walla ceerno o e hoore mum wiya ya windanma wadde ayi windanma ka tiima hen tan mbatta ko jangde gomɗo wadde ɗum ɗon en gandi kam enen rewɓe kam wonɓe dowruɓe minen rewɓe wonɓe dowruɓe emin gonde saɗede mawde ko fate human binnago. Holko peeje ɗo jogui ɗon beele gon human binnago waylo? Gila 1986 tan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom min janggina ko fate ɗemgal Pulaar caggal ɗum tan min hummi koye jangginde ko wona ɗum ko hannde kadi minen kadi pelle ɗe ganduɗa walla fedde tan jarlitiɗe pelle amen ɗe ganduɗa ko ɓamtare Pulaar Booso en fedde ɗe ganduɗa bomo rewiɗo galle fulɓe mo wiɗere en minen fof hannde min ɓorni paɗe aɗen pour yo yimɓe janngu yo rewɓe janggin yo rewɓe ɗumen ko rewɓe woɗɓe fof mi waɗan yo rewɓe woɗɓe fof janngu yimɓe yo certe basa kono hannde o kadi ko wayno fedde wiyetede ANFE yimɓe ganduɗa kamɓe mbiyata fedde mencede fiya l'école ɗemgal mabɓe tubankore minen mbiyata tabirinde jangde rewɓe e nder duɗe he wadde minen ɓeɗon min jonni ɓeɗo sukaɓe e hannde fedde mabɓe de min dari hen minen min duusaɓe koɓe goni e dow mum ko saabu wonko ganduɗa min turguino min jiiɗi kamɓe soɓe gari ɓe tawi hankkadi min jaakoyi wonko min puɗɗi lewtude kamɓe soɓe gari ɓe mbawa janngude. Koɗo men goɗɗo o ko Dieynaba Deme ko janguinowo rewɓe kadi ko kanko jogui jewte jokkodire hakkude ANFE e ɓesgu ngu. eyyi ittoye human binnago ko jaɓɓal amen ngal ko il faut jewtuda yimɓe hakke hakkillaji mabɓe min jewtat yimɓe min kalnaɓe saabu debbo so janggani ɓiɓɓe so wawa janngude ma janggani janggina mo janggani janggina nimsani minen noon min janggano hannde emin nimsi min jiiɗi ittude human binnagal rewɓe surtout rewɓe mawɓe seeɗa dañi fiya hakkude dañi duuɓe ɓe ngal jaɓɓal min goni. Beele oɗo sahani joni wonko fuɗɗi ɓosde e ngal ɗon jaɓɓal ngal gonɗon? ɓe jangginoɓe kam wonko keeɓi hen saabu koto foti yeeyi yeeso mum hannde won wonɓe hen hunde ɓe goni hen sa faamude saabu hokkuɓe ɓen ko yiide yeeso mum hay soko seeɗa ɓe goni hen matron muji ɓen ɗon noon hannde wonko Allah hokki ɗumen hen saabu nden ga hen wonde matron malla bon wonde sage-femme namdanoki diplôme won duuɓi namdano yiide yeeso mum hay soko seeɗa saɗa yeeji binde soko seeɗa sa nawama formal ma wonko keɓɗa ɗum noon Allah hokki hen fartañe hannde kemɗen jangginde ɓe wonko goni hen goto fof wonko dañi hannde kene humtoro haaju muɗum. E Dieynaba Deme holko mbasiytoɗa hannde rewɓe ɓeɗon wonɓe e dowri ko yowti e banggue ndeɗon jangdi? Yo rewɓe ɓe yo tinno mbatten hakkillaji men yo janggo sabu minen ga emin jiiɗi janggude emin jiiɗi jangginde kono woni duɗe kewɗe lownata ɗumen hannde ko tuuru janggo ko yangue ɓawa janggo ko piiye sa waɗi inscrit duɗa 60 personnes malla 45 personnes nde wonata une semaine taw mawɓe yimɓe fof goppi hannde mbaɗi ya tuuru janggo mbaɗi ya yangue janggo ɓawa janggo mbaɗi ya inde yo yimɓe yo tinno so binditama e duɗe yo ñiifi hen so ma ñiiɓa e duɗal mbawa hebde nafoore ma ñiiɓa e duɗal mbawa hebde fartange jiɗɗa heno kono duɗal wona jangde ɓurana sa janggoyani tawata janggo yimɓe ni nder rogere ɓawa janggo sa janggani kono janggano hanki fof wona ɗum janggore janggo sino ko Allah waɗa ɓurana joni garɗa fotaɗo bindi ma ne jooɗini panma école noon wona noon Pulaar ne wona noon alphabétisation wona noon ñalawma fof joyi ko janggata hen so rogere nde ɓenni hankkadi diwama gasi. bandiraɓe e sehilaɓe gasi ha laaɓi e taskara men dingiral rewɓe konngol mbaynigu wiyen mo ina haaɓe haare ƴellitare walla ɓamtare leydi rendo walla leñol dadugal mum to banggue gandal ina foti tidde te ɗum faltaki ma debbo faltaki gorko saabu gandal ko famɗa suura heewa lammina min dokki on aadi talata paaɗo ɗo e nden jamtu mon jamtu amen yo Allah ko rukku en wonde jaam. keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe.
keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe. keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe. izzati beheɓego ɗa haggiɗaɗo khairu bariyati ɓurnaɗo takle nulaɗo khairul ummati gerdaɗo tanu nabiyu ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima tunami hande mi jippi yolde muhammadu miɗo silmino doɗa ha annabi ahmadu miɗo hobna mawɗo nulaɓe iwɗo to wahidu igona ko mbirumi bege usuwatima ndeni sirri yide nulaɗo e woni mi notori be gonɗi nden fami windi gimɗi mi mantiri jaɓɓago lewru dañorde maako mi taskori no mi yakta gawsul wakati ibrahima jaɓɓama lewru tatabru haram manzili atatawaru nder awi arabi ul awwali hamada sirri nulaɗo akhiru awwali wari wangi luttuɗi lebbi sey jurorima hamaru mino ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako izzati beheɓego ɗa haggiɗaɗo khairu bariyati ɓurnaɗo takle nulaɗo khairul ummati gerdaɗo tanu nabiyu ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima tunami hande mi jippi yolde muhammadu miɗo silmino doɗa ha annabi ahmadu miɗo hobna mawɗo nulaɓe iwɗo to wahidu igona ko mbirumi bege usuwatima ndeni sirri yide nulaɗo e woni mi notori be gonɗi nden fami windi gimɗi mi mantiri jaɓɓago lewru dañorde maako mi taskori no mi yakta gawsul ɗo fuyi fuma ɗo min darnata takkaramjiɗi min takki waddanki on jemmare nde ɗo darnde sobiraɓe kuuɗe ahal luttuɓe ni Ibrahim Ramadake foduɗo laɓangal taskaramji ɗi hindiyaymi on gondeyi amen dow Facebook kode radio ngam heɓuki habaruji amen nanno on mbawai heɓuki bidiyoji habaruji amen ha dow channel YouTube amen Kode TV on mbawai jippino taskaramji amen ɗin dow channel Telegram amen www.t.me/Kode radio to yehi on yiɗiti Kode radio ha dow Telegram inde an Ibrahim Ramadake mbiyaymi on balen jam ma jango to Allah holli en